يا ليتني نايلا يا ليتني سوغان يا ليتني سوغان هوغيغا يا ليتني سوغان غوغان من البرد يا ليتني كنو فومي داني نايمرون كاني غايناكو يسومي داني بويتي ميرون كادو كوبي سومي داني جامريم ناي غاري هجاني مي جولناي فاكي يوم السوغان برينا lele wona jimol hindi ala hindi heeru ribe goldo jimol kono lele ko jimol yontande lombinde hakkunde kelli faago e cukaago jimdi lele ko firu mumen ko lirti iwde mumen kono andube tarik lele fof ina jaadi e wondi jimdi lele ummi ko e jimdi arabebe e ko wiite sora Chorao les poèmes jimi ko jimi arabebe taw buri lollinde dum ko Imru al-Qaisi odo gorko arabi lollunodo e jimdi gilli bawdo sifade helde e tajde gede de ko heddi duubi capande tati ina bilo hakkunde makko e garangal nelaado sallallahu alayhi wa sallam كنا مكيدو قرار الليل ولا نجل مزوا وبين سما وفي دار كامل واتركي كنيلا ومليل ونجمع kono ha hande to bangi jimje gille ko kanko woni ruttorde burne mawnude e der dude Fuuta joni non namdal ngal ko holno lele e giri to arabebe ari e der dingre Fuuta gelena nge hore bido wande ulay sake mbolu jom ngada kange ma chillo bewdo nene semme kadeja banu ya gange danna boli banu alfa boli dibali pelam seyo digale la mujo tago jolbe luzi jolbe yontabe luzi yontabe bingayna manal so wittobe fof ina jaadi wonde eggine lele leydele safalbe natni dum e der reedo Fuuta ko biyetedo Sidi Serif Mamadou to Mauritanie ko tono jangoyno alquranil karim o hewno ko so o yalti jammo dursito yaade so omo art o toɓɓe daande omo yima lele ko dum wadi e jimol ngol be mbiyam nyallowo e Qur'an jofto e lele ndew eggini lele leydele safalbe o nanni dum Fuuta o rokki dum lowdi kesiri ha yetti do ina yaade ni e hoddu walla ni e mol e wala mala joy demba kani sinja e wala inde kani jiri banja o be ngoma o e koli de ti beta bata e di kiro jammi mijoji kalde e iwdi lele di fof non nur dani e gede tati go lele ƴoga ko e maayo wiyetengo sorawo e leydele safal didi lele natiri Fuuta ko Bose e nokko biiteede Ciloñ tati lele addi dum ko Sidi Serif Mamadou Dabbo Haydara nabe ko kam nani dum reedo Fuuta joni non holko lele firti jimol lele rokkama firoji tati firo iwde firo helmere e firo gonko to bangi firo iwde to hollitama lele seka koy helmere arab al-layla e demgal arab firata ko jamma e pula ngon firo non ina wawi famnade tugnade e gede didi ko
ko adi fof jimol ngol ummi ko e leyɗele arabeɓe wadde ina gasa so helmere nde ƴoogama e kelmedi mabɓe layla wonta leele waylo o ina wawi kadi fawade e moɗodiral alkuli e nder helmere sabu alkulal ya layla ngal ko feccere mumal feccere laɓngal so laɓngal ardimo ɗum raɓat ɗum e mbadi moɗodiral caggo liwa kono kadi jimol Sidi Sérif ngol ina hollira leele firti ko jamma sabu wonɗo wiyata Allah dey wawi dimadi bonɗi bonnoji kabrami sanga leele e jamma on ko min jaddo boori mawɗum lobbaade e kononoore kange majji kolol maayi kundu kama kulna leydi moɗi on wonta yiite allahuma gafirla orama jurmeede lawde ni fenda boori fadimata binta kamayen nde leele naati nde Fuutu hani e wuro Dakaru hewno yimede kadi ko so jammo jengi kode ñaari sukaɓe tokosɓe lelima mawɓe ɓe ɗanima jammo woppidama e yontande to banggue firo helmere won hollirɓe leele ko inde kosam gonɗam hakkude ɓirɗam e kaɗam diwti ɓirɗam suwa yettade kaɗam wiyete leele walla lelɗam ɗam kosam mbiyeteɗam leele ko ɗam sukaɓe rewɓe kewno addande giƴiraɓe men worɓe arɓe ɗumen mbeeto so yeehi noon ha sukaɓe worɓe ɓe ɗannima ɓe jimtoɗen kocce ɗe ɓe mbiyata leele jimol ngol nde lolli rokka inde mum ina waɗi firo tataɓiwo woni firo gonka ka wi kañum ko leele ko jimol yeewede ɗum nde giɗo soyni giɗo mum yiyani teeli toƴƴi dande ina yimtoɗo ngoɗo firo ina wawi jaɓede tugnade e yoga e daɗe leele gartude e jimol Samba Diop sabu wonto wiyata gille goye on ceerdama duusa giɗo e giɗo mum ina yurmini ha maayi addu jungu gaddumi jungu gite men ngalɗi gonɗi yo jiidal ñaawi e ngon yeeso ha hande Samba Diop ina wiya mi nani ɓe mbiya duuso lumbani ile taccani maaji kono ɓe cemti ɓe peeni ɗum ko bidaji mawɓe meɗen hanki o wiya yeeso gule tam nenam gule tam babam mi yii komi meeɗa yiide mi nani komi meeɗa nande taw mi posto o uddi waɗi kam nganummo nda mi anda hay goto kadi anda kam mawɓe ɓe tawaɗanimo hay sukaɓe ɓe tawaɗanimo dawade mbalimi tarade e le komi jiibo nda ko min tan goto gandumi wonde tumiranke ina muusi ɗeɗo daɗe kadi ina kolla en leele ko jimol yeewende firoji tati ɗi fof noon ina ngamno e te eɗi mbawi tawtodirde e firo woto joni noon nde ganduɗen iwde leele e firo mum ina moƴƴi ganden hol lollinɓe leele debbo ɓurnoɗo ñalawmaje robi dani maayo o wimi ɗimare haalanam ko jiɗɗa ndege nange komi ɗuɓaɗaɗo jawdi duniye babam jiɗi sar alaji jiɗi sar to bokki on ko mbabu yontare en kolliti to iwde to wonde leele addi ɗum e Fuuta ko Sidi Sérif Mamadou mo Ciloñ to iwde makko o jeeya koye sirifaɓe Ciloñ omo yimanno ni e nder jarfo makko omo wiya ko min woni Sidi Sérif Mamadou Dabɓo Haydara naaɓe komi Sérif bangue komi Hassan bangue mi nangata hadaya mi ñamat bayti ahlo fuuni ngaari e nder gay kalhali sehil aljanna bandum yuma ay si jalagi mawɗo tuubu mbo wona coolowo sukko hoore mbo ha ngaaka Allah dey wawi dimade bonɗi bonnoji kabrami sanga leele e jammago wiyede nawi mayre mel Sérif ɗum ni ƴangori jalagi bandam hayso mi salima hayso ɓerdam salima eɗen jaaha ceyɗe wuro joom Sambo wuro guelajo diye bakkat bamum haabi guelajo Bintu Kadja Samba mo arde debbo haɗi laamade oɗo Sidi Sérif Mamadou hayso tawi o addi leele e nder reedo Fuuta o nawani ɗum e guri teeru ko gonga noon Samba Diop leele
holliri wonde yimo koto Thiès firti ko o naati e gure teruɗe kono naatirani nalankagal walla jibrille ɗo e wuro Dakaru addi ɗo lele ko wiyeteɓe Baran Ndiaye kam e Haymoud Samb ɓenne kadi jeeya ko Thilo ko kamɓe nanni lele Dakaru Haymoud Samb kañum dardaki jimri lele hono no Baran Ndiaye ni kono ko e yontonoɓe e jamanu on ɗon o jeeno o gollotono ko gouvernance mo Dakar lele mabɓe lulli tigrigi ko caggal wolde aduna yankore ɗimmere hakkunde 1946 e 1947 yanoɓe feloyde ɓe gartidi e hakkilantagal kesal e miijoji kesi batti yoɓede kalis kewɗo ina jiɗi awdi miijoji belamma fittandu e nder rendo mumen hiiɗowo e nder yimoɓe leele hollitama ko Baran Ndiaye goto woni jimowo leele ina yimira darde heddiɓe ɓe fof so ina jimanno leele jooɗoto ko ɓeeɗo ɗiɗo noon jirwintuno dingre Dakaru caggal wolde aduniyankore ɗimmere kala aset walla kala alet di mari maeri me baba mo wande baadi mada dumbuya di mare nama jai bitania di bonna wala ebe gonde sirajo be chodani mi gonga di dum yoyiri be nawani mi galle bay e yimoɓe leele ina limte hen biyeteɗo Demba Debiyu ɓurno lollirde ko wuuro Debiyu hen banggue goto ko capato o jeeya ko kay haydi ete ko tefankagal wonno gollal makko o yalti noon koye galle kewɗo dañal ɗum ni ene feeña e gotol e jimɗi makko leele to wiyata ko min woni wul Debiyu komi cariɗo komi cakiɗo holko haɗatami sarade sakade ko babam jeeyi rewo rutti laami worgo mi meeɗa lelade me ɓoosaka mi meeɗa yaade me waɗɗaki taw mbiɗa wondi suwaynere mo nanɗe mum kewani Allah e ceŋligol kanŋe sugdo pullo ngari caybowo ɗano toɗo ngari ngabbo hayɗi to jaɓe ceŋla giti mbortu keccuɗano feera jimol Demba Debiyu ngol ruttini en e sorawo gadanmo Imrul Qaysi yimde rewɓe ina sifo ɗumen ha ni e fannu ɓurɗo silade e nder terɗe men dartol jimol leele noon ina tongi kadi won inde biyeteɗo Samba Torodo mo Jowol ko Fuuta Rewo e goɗɗo biyeteɗo Abdou Salam ɓe jimi leele kono ɓeɗo ko anda e mabɓe e fannu walla e lowdi jimɗi mabɓe heewano e noɓe jimirtonoɓe e foyre mabɓe noon yimoɓe leele hewɓe nukki hen jeyge leele gadantejo o ko jimɗi lowɗe belamma fittadu hono no sorawo mo Umrul Qaysi oni nawdoji hen haala bonko nawdoji hen jenni e malli walla ni hen sahaji e ƴettoji ɗum waɗi yonto ɗiɗaɓo leele o nde ari de eti ko satade fannu no leele yimirtinode eti rokkude ɗum lowdi gondi e on fannu Mamadou Djeebo Diaw goto e yimannoɓe leele wi Hassane yimi leele bonni leele yimi leele nawdi hen ƴettoje kono min leele am ƴoga koye maljal bahrayni yaltaqiyani baynahuma barzakhun la yabqiyani فبأي آلاء ربكما تكذبان والفمي سوي والفمان سوي والعدوي سوي والعدوان سوي والجار سوي والجان سوي وبيام الليل وبيام النهار كلهم يا رب العالمين آمين حول ولا قوة إلا بالله نصر من الله فضل قريب وبشر المؤمنين ko hono noon Amadou Koli Sall mo Tiggere e nder Fuuta Tooro woni goto walla ɓe kewani nawdoɓe jimol leele taw
ko mool holata kanko wulkoli Mamadou Dial taabi omo wiya bun Moulé Abdoul wi hoto bonne leele sabu leele jeya koye jimde aljanna jama bena bangam asra hulay baydi umuzam masire par yero hammar ya yabi la mo asra hulay de bobena to lappi gawol boli sinju jonto silla kare bo e jaleda ni mayo eyo ya jamwa jibadane ma ta ko jama e odo yonto ina jeya e wurnunobe lele bitede Abdoulaye Thienel Fall e be noddiramba Abdoulaye Thienel Ba Pati o jeya ko wuro men wiete ko Ɓokki Sarankoɓe e nder Fouta Toro Sénégal Abdoulaye Thienel Fall kanyum yi aduna ko 1936 walla 1937 to Ɓokki o jangi Qur'ana ha o jofni o jangi kadi Sharia ko dum ni wadi sa abbitima e jimde makko to bangi sorawo ma taw kelmede arab ndo halat ndi buri sedduri e ko buri hewde yimobe lele kutorto o adi jangude Qur'ana ni koye bab makko ko adinde ina resno yamba bangi goddo o adi yimde lele ha o heptina koye inde wotere nde jinnabe sukabe jibinabe be dabbiri mbo yo yiman dumen jimol ngol e nder inde nde kala kotnodo nawti inde makko jangugol makko non battini e jimre makko sabu omo jeya e ɓurɗe sellude ko yimata e arabere ndeɓe kutortono يفانك من ذكري حبيبي ومنزلي بسجد اللواء بين دخولي فهملي ابن الغيث فتودي فالنقرة لم يا فرس لم يفر اسمها لمن نزل من جنوب الشمالي ترى برا الرمي في ارسانيا ابن الغيث بغيانيا كان وابو فلفلي كان غدات البين wanjereje kanyum ne jeyama e yimbe leele kanko wanjereje non omo wiye Mamadou Demba Diop ya nabi dawarna bajo Idi Seck lollirɗo Wally Seck Abdoulaye Idi Seck jeya ko wuro ene wiye Joman o gollimo to Sorano ha o heɓi foftere makko o wurno koye legal Pikine CFA ko adino ba hawre joomi o jeya ko wuro Joman ko Fouta Toro Sénégal e fande Podor kono hunde fof no joguimo Allah rokkata woni mo woni jimol leele Allah rokki ɗum ko Samba Diop Mamadou Birane jani nage miyane ono bayla Mamadou Birane jabire o e worgo e miyane ono bayla Mamadou Birane hodi gondo o Samba Diop le omo innere Samba Gesel Maro Dankil Tamroje soña laabani ñaaya laggani so leele lumbi ili taccimaji so lele joli e laade diwoji yimanama ardibe leydele ko sabu Allah rewni dum e juudi Samba Diop lele on dullirnodo mawdo nalankobe innirama le maître du lele
o yi aduna koto wuro ganno e nder diwan Matam falde Kanel kono ko ɓuri hewde e cukagu makko o waɗi ɗum koye wuro Kanel ngo e hoore mum ko ɗon o yurnotono taw omo woni suku nalankoɓe aroɓe e debbo lollunoɗo ene wiye Mayram Oumar Mody mo Fummi Haara on Mayram Oumar Mody o yimoyi ɗum ni e nder jimɗi makko kono noon ko tawa hawri e laja gila e cukagu noon o wonino nalanke hoore makko ɗo ŋuñanno dande leele omo ñemtina Sidi Sérif Mamadou Dabba Haydara naɓe caggal mum o ƴetta ngam gollade e ɓoggol télégram ngol tubakoɓe pewnatno hakkude Ndar e Matam kala nde o teeli o wonata ko e yimde leele o usta e gollotoɓe ɓe e ngal gollorgal koye nokku biyeteɗo Rosso ko nden o ummi ɗon o fayi Dakar an ɓuye ñande kala eyo ñande kala ɓuye mayari mayani de ɓeele ko toon o tawoy Haymudou Samba e Baran Ndiaye kono hade nden omo hewno udditade e suudu makko omo yima leele ha o watti yaltude e dingiral galle o natti wonde nalanke hoore makko o wonti nalanke galle mabɓe Baran Ndiaye kam e Haymudou Samba en so juɓɓinino hirde ɗo e Dakaru ko adinde ina naata ko kanko tottate o wona e yimdi hande ɓen ngari fof o abbito dow yimɓeɓe teskimo hen sanne ko ɗum waɗi nde Baran Ndiaye e Haymudou Samba koti ciloñ ɓen ɓe kirɗeli leele laatino dorog ɗo mumen ɗo mbatti wiide yo ar o waɗana ɗumen kirɗeli Samba wonti nalanke ren ɗum wonno ko hedde 1947 ene jeeya e tongtuɓe mo noon e on saaha ko wayno Bocar Gaye mo Dungel yo Allah yurmo ɗum kam e sehil makko Aboubacry Kane mo parti socialiste mo waddanno lappol politique taw so ɓe jeehi ko kanko yimanto e yontude o lolli e Dakaru nde ɓe teski gonko Haalpularen e wuro Lamorgo ngo yooɗani sabu ko yeyde ndiyam e tiɗɗodirde barkuji kala ko wujja ko kañumen tumate ɓe pelliti satade nden yiyande rendiyanko e on saaha kala jiiduɓe wuro ndendat luwo suudu wuturu walla jiiduɓe diwan fof ndenda luwo galle goto ñantugal wonano ko mabɓe nde kirɗeli ɗi lolli e nder dingiral Fass e nder Dakaru walla ni dingiral Madina Khoule Samba Diop e wondiɓe mum mbaɗi kuule kala mo ñantaki jeetaki e lappol leele waɗi noon ko nden so eɓe jaaha hirde ɓe taccitat leegal Madina Dakaru ngal eɓe jima eɓe ñaaƴa hande ɓe jetti dingiral fof koye jeeri jogata koye maayo mo jangari uno e saga jogoɓe e naadir golgolon ndewmi cangel pucci lugel sile hammadi kunna bona yinde meta jarore e ɗo gawde buuɓi nanni me soroji mami yaaro wuro Jombar yero e Jombar Kalidou Jombar Abda wuro Jombar Togoso e Jombar Mawlo woɗon tawnoɓe koko moɗon jiɗo yaadoɓe hirde Samba Diop leele adinde yoɓede pass wiyama wonde waɗi koye 1954 e nder ko mawɗo Bocar Gaye habri en pass o ko buuɗi tati wonno kono e nden hirde ɓe dañi ko ina abboye ujunere e temedde joyi mbuɗ Samba Diop yimat tan kono hoɗata hewɓe noon parnorimo ferlade ina koɗana Samba guesel maro dankel tamroje ina limte ɓen ko wayno Ibra Bambaɗo Ba ko wayno Hammadel Kotowo ko wayno Samba Aliou Guissé
ko wayno Nguran Ba ko wayno Jeeri Dia Yira Hammum Dembo Jeeri Thiam e wodɓe waaɓe no hono ɓen. nde leele lolli nde noon won rewɓe ndari jaggonori Samba e diɗɗal mum. ɓen ene limte hen hewɓe wayno Hajja Gedda Hammu Simo Dodo e Cammalle ina jeeya e ɓen ɗon e woɗɓe dusunoɓe ɓe. Samba Diop tattini leele maayo nawi ɗum ha to Nouakchott. wondiɓe makko cettimo Moukhtar Wul Dadda gadiɗo ardade leydi Mauritanie tawtorama gotere hirde makko nde wanno tawa waɗan ɗum ko debbo capato goto. wadde firti ko Samba leele mum haɗani tan e rendo mbimi en kono jolfuɓe Sénégal safalɓe Mauritanie kañumen foof keɗimo leele. Tomi golode lewnomi pulone nan jani jabado nan jani debbo dimo nan jani bojoni me nan jani nawgelo. E nder ñalade makko o meeɗi jaggude hirde ndege o tinani Ceerno Saydou Nourou Tall kañum e hoore mum ina noddi batu ngam rendinde ko mahira galle Chérif Mouhamadoul Habib. ko heewi fonnoɓe notoyade noddandu ceerno jeehi hirde leele sabu ko yontande wonno. nde Samba Diop tini ɗum werti wudere e dingiral waɗi hen kalis wulli arnoɓe leele ɓe fof yo gaddu hadaya ko heewi rendina ɗon nawa galle ceerno mawo. wadde eɗen mbawi wiide Samba Diop walliti walla leele walliti e mahgol galle Chérif Mouhamadoul Habib mo Pikine o. Kalamba debbo tumle ciɓe tumle mamo e jeeri Moussa me Demba jeeyi debbo babbale hornolde on yaani mo diye habba e haabi mo ba Ousmane mewri gune lobbaya e mum dom. e nder wotere e kirɗele makko woodi gorko goto juurɗomo ko jogino fof ha gasni rutti taƴi nofuru mum werlimo. ko hono noon toroɗo goto jeeyade e nder guri toroɗe juurdimo kalis mum ha gasi ɓami solade wi Samba nelaɗo Allah ina salminma. ɗum ɗo fof no hollira himme e pellital kono kadi ɗo sembe leele tolnino on ɗon yonto ha adde civilisation keso woni neesu keso. koye yonto mabɓe ɓurtugal gacce ñoota ha Pulaar watti ha leede e nder boli Dakaru natti hersirede. koye on yonto kadi Pulaar fuɗɗi lollude e nder radioji. wurdunoɓe makko noon teskimo kanko Samba Diop leele ko neɗɗo Karay Siro. wiyama so Samba ari e wuro ɗo ala sababu gargol mum o jippoto ko galle mo sikki ɓurɗo famɗude doole e nder wuro ngo. ko jogino fof o totta jomum waɗa hirande. so hiiri o totta ɗum ko juurti so omo hooto wooda ko woppi ɗon. so yeehi ha Samba Diop hooti on watta ittanede gueɗal e nder wuro ngo. so o arti on ɗon wona poɗodirteɗo. dane wontani mi pawle so wonano ko Alhaji ko mala to ɓolu ɓeyda jeeri ñalle waalo garende ne gille gille ngoye gille men yama saabu gille meɗen ne mbaɗi pittayli. to banggue mbadi makko
Samba Diop ko gorko moƴƴo mbaadi ɓaleejo juumo jiɗɗo ñantugal andamo omo so soynimo omo ara wiyata ko ceernajo nana ara sabu laafu sasiya mboɗe o ko hewno wadde e wudere makko juful. Samba Diop yimirta neɗɗo jawdi tan sabu o yimi hay mayɓe ɓe o yontidako. Seede mum ko Mayram Oumar Modi mo fummi haara nde o nani sankimo nde o fentijimo nde natmi galle sukaɓe ina goya mawɓe ina ino ittanani pullam yewende nayi ina kuno goleji ina ungo ɗum fof ittanani pullam yewende miɗa duwo Allah ina jaabo yo Allah wattam mettellu mi naata e yanade mi seeka kasanke lobbo mi ƴeewa so ngelon pullam kuulade. Samba Diop leele wuuri e leele kono wurni leele o wurni leele ha e 4 décembre 1991 nde o hawre ladial to Dakar. Chojine jom lewle ari jom borulo pada boru wada ko sami po chamo bonan bande okane le kanaji tanambode radioji tati non e jimde mabbe tongi jimol leele be mbiso mawdo yimi leele miijo ko benni so suko yimi leele miijo ko fay ardi dum hollirtu ko leele nano lombi hakkunde mangu e cukago ko jimol cagatagal. Jimol leele ina wi'a en kadi mo miiji ko jogori ɗum heɓtade e ladde ko jogorno heɓde ko yoolo ɗum hollirto leele ko jimol udditare jimol ngol hiiɗata. Wontoɓe mbiyata kadi jimol leele heñortaki sabu leele ko ma dirte dire no bagal woyndu. ɗum kadi hollirto leele ko jimol pawingol e ɓetodane woni la mesure wona no neɗɗo wela fof tan yimira ɗum. Jimol leele noon ametaki. Samba Diop wi ko bawɗo yimde leele yo yim leele mo wawa yimde leele yo wallu min nayade ɗum haɗata noon to Nouakchott ko wayno Boubou Sowa kañum e Soyibo julde dem lollirɗo Sempal Touras yo Allah yurmoɓe yafoɓe kamɓe ɓe pentinino leele ngam hande noon leele natti wurde gurdam beldam walla ni mbiya leele woni ko yarde dihal mum. Goto eɓe kewani heddiɓe yimoɓe leele hande ko Amadou Tamba Diop. ande giba nafki bili zikri habibin wa masili bisikti liwa بين الدخل فعملي فتودي فالمقيات لم يفر اسمها لمن تزرى من جنوب وشمال ترى بعد الرامي سير شيتي وبياني كان نبم kono so laatimo no yimoɓe leele mbiruno ni leele ko jimol aljannaji ina gasa hay so leele maayi daña wurnoɓe ɗum ko lakarto sarfa law siqun wa siqun nana lam yahwi umaru la qaisibi wa yawma daqalt la khidya khidya munazati faqala lak alwaylat إنك مرجلي تقول وقد مال لرغبيت بنا مع نقرت بير يعمر لقيس فانزلي فقلت لا سي والخشمة